Goonga sentir mi. Ah, ɗum to welaani nga wuli. Nga image nder o ga hankadi natti safde mi quoi. Je préfère jooɗaade e mbedda o ga mbiɗa enjoy ga. Wallahi, parce que ni ga ɓuri hendu no yeewi fa normal. Kono concentré an a yiɗi nder quoi. A faama. Waɗat kam tagata kam nder rek stress o, mais en tant que njiimi e mbedda ko kay gay. Hankadi ko mbedda rek. Ah, concentré. Comme ɗo joni ni en mbawi ga banque ko noon nder o. Mbatten wadde ɗum ɗo ga eɗen concentré o ɗo ga. Non, ala. Comme kay bahuji fof so ngari ga en mbawi. Mais a watta ɗo dara hen noon annen boy. Añi fof wona tan waɗatno ara hen. Non, non, joni ko tour ma, joni fof mbatta wadde, joni ko mi seeɗa. Ɗum ala problème. Voilà. Mi wowa ɗum ɗo cende affaire o ga. Gitam ɗe mbaɗi fulu walla? Gonɗa. Mi jam ko est-ce que aɗa yiya ɗum? Holko jiɗa? Bleu. Ah bon? Machallah, hanki rewɓe fof ko an faddi ɓe de. An est-ce que aɗa anndi porti ma plainte? Pour holɗum? Non, mi rettirat ɗum. Pour holɗum? Parce que bul ma mbaɗɗa o. Bulam? Ko woni hen? Non, min kala ka baɗɗo bloqué e mum min. Aɗa ɓurti e buli mbiya. Et puis kala no jiirimami ni a naati mi sérieux. An ko kalta ɗo aɗa teyi ɗum? Si, pourquoi pas? Ƴeewam ƴeewa hoore ma. Hakkunde ma e Allah. Ndaram tan ndara hoore ma. Min zaru worɓe waɓe mo mi haaldata e mum. Gonɗa ko ñakkurjo ma anda hoore ma. Pusam ɗon min mbaɗa ɓenna. He, Moussa. Min jeen wonde ɓe ka. A sinno woni noon kam a yahata. Est-ce que aɗa anndi ɓee ɗo? Est-ce que aɗa anndi o jeune fille mo kaldata ɗo? O jeune fille, otooji mbima ɓe ngarata galle mum en. Boy, min ɗi otooji min mi yiyani ɗum. Faami? Aɗa anndi mbimami ko? Hono ɓe? Yo maillot Chelsea o no jiɗimi ɗum ni, o dépassé ɗon kanko. Et puis so wima o boy mi heɓat ɗum, a foti gemde mi ɗum. A tawat ɓe genre ɓe rewɓe. Ɓe ƴeew, ɓe ko otooji ngarata, ala fof ko arta galle mum en. Ɓe rewɓe haalis de. Waaw. Ɓe ko otooji ngarata wona. Enen ko jeune pied ten chaque jour. On verra. Zone guurɗo jokso. O wawi heɓde ɗiɗo geeluji, saɗa wawi gartira hakkille e hoore ma. Ceena. Ko woni yesde ɗan giti. O tranquille, wona noon mbiɗa. Tranquille. O tranquille. On verra inchallah. Tranquille. Yo joni, ɗum ɗon kay a boutique ɗo ga mar. Ko ɗum soda caya mar. Wona fot brande wona ma. O anda ko waɗa ko sax. Kono yesde ɗan giti on verra. Aduna ma laamu jummen sona sandire mo ɓerndam nde ko Allah tan anndi ɗum. Sino ko sago mo minima, dewgal mo hakkunde meɗen. Dewgal? Ah. Joni ƴeew, si wata, aɗa anndi an haya ko yanji hen. Ok. Si wata hen. Itti aɗa ya wel noon, ɗum ɗo hoore muus. Ala problème, wona ma comme no mbiɗirɗa. Oui. Assalamu aleykum. Ismaël. Aleykum salam. Zeyn. Wonam jam? Sel. So a seli? Bisimilla. Ba? Zeyn. Ça va? Zeyn kam? Machallah. Seli wari dem? Machallah. Jam nanta? Machallah, bisimilla. Seli kam, machallah, ba? Mawɗum. Sino kam Zeyn? Machallah. Jam woni? Jam ɓoor. Machallah. Alhamdulillah. Ismaël. Jam ɓoor. Cool. Wallahi mi jam ɗo, kaltal ɗo seeɗa wallahi. Ayo, sino kam? Lewol o ɗeɓi wirtade. Way, korko lowol jartode. Ah, puccu ma no moƴƴi, ya? E pourtant bonom debbo, nande mbaɗata e noon. Jirum cay noon wi. Onon jeere ɗum. En tout cas, mboɗon fot tan. Way, ko noon. Mboɗon fot nande lowol o rek. Kadi mi hawri hen ga fof ko mi yaranata e ga. Wa, joga gajul frère ma. Non, même pas, an acci rek. An nder gonɗa. A acci kam de mon frère. An nder gonɗa. Ya réseau live ay ma, ya film ma. A acci kam ɗo quoi. Mais wa foti heɓtindem kam. O woni Ndar mo feewa, ndar ma, huccitama wawi. Yo. Oyi, wallahi mi heftini. Nek Aïcha aɗa wayata de. Eyi, onon jeeya ɗum. Non, affaire weli de. Non, pourtant ara o Zeyn. Machallah. Oyi. Minen ka kam sona. Ci, minen noon tan nodda kam. Décroche, non. Ɗum mbiyan haalde makko ma. Allo? Ya, Ismaila. Wata Zeyn noon, mon frère. Oy, wona mi haalni ma. An bo woni ɗo? Oy, mi winma o boy mi keppat. Yo min nani ɗo payrunoɗo mo ka. Walla mo payrunoɗo. Ah, fayta. Mi somo jogii mo ma fayta. Ca, boy wuli jaw. Ish, on jaare. Ah, keɓirɗa. Technique rek. Ɗum ko technique tan. Ɗum peŋaaji ma fof. An joni waɗa fuy, mi yiɗa ɗum. A pour que aɗa yaha addu ga invite guila min a noddatama, invite ma watta hay dara. An a wallata min, min e guel. Non, on jeune haalde ma mbiyon affaire o ko tactique rek. Ay affaire o ko système tan. An li min wona. Kan ko ala tiki taka rek. Ɗum tagi, eyi, yarata noon quoi, parfois ko sippen watta. A joni kawruɗa heen ni ko surprise. Tellement boy wuli jaw. Min gar jimɗo nde, ga ko kawaɗo ga. Non, wata hay ko gonga hoyɗen de. Est-ce que wona koye? Non, hoyɗen. Ko normal yo. Aɗa sikki reno ko marla jooɗimi de. Ne way to mum ko hoyɗude. Non, hulen. A hulen moom, ƴeewa ma baɗno mo. Ƴeewa. Saɗa ƴeewa, goɗɗo jiwo. Non. Faami de. Non, hulen. Mi wima noon. Ewa, tranquille. Min kam mbiɗa sikki ko poɗɗo yaade ga ɓooyata. Oy. No faɗa wara wala. Eyi, joni kadi après rek. Ɓay rek mbayno quoi. Ewa, mbiɗa mi yaha après rek. Madame Dem, bisimilla. Après rek, inchallah. Ok, ala problème. So Allah jaɓi quoi. Merci, a jarama. Ok, merci. Après, mam noddi. Ewa, inchallah, tranquille. Ok, merci beaucoup. Mi rogima. Wono ko namda kam ɗum, kono mo wayriti kam ginna ɗum tagi. Mbiɗa ma yartu wala? Wo wiyama artu kono mi yaha. Est-ce que arta kam jaa? No acca mon ɗo tan. Miɗa yarta wala. Non, non, ƴan watte. Yaha. Wala men wela. Non, hande mi nokkuma autorisation ƴeew. Yaha tan. Anda ko sohlirma. Mi yahani. Oto ses. Nan. Jogo ɗo. Eya. Mam nodde. En jokkiti ataaya mum tan. Aïcha. An kam. Galle haydara fewndaaka heen. A fittaani, a lawƴaani, a waɗaani haydara. Ko ngonduɗaa? Haydara. Mi yii ɗeɗo balɗe hay kayeeji ma a janngata. Hay ñaamde a nokkat lonngel wootere walla lonngel ɗiɗi ngummoɗaa. Ko hemma? Haydara. Boy, kala. An giɗa mbiya jooɗiɗo ka mo jam. Ah, boy, ke gay wa fam yo to foti flash ɗo eno ma. Kanko sal sal tan sahabi. Eh, won neɗɗo mbedda wa fam. Mais sinon nak ça fait un bail là. Mais rien. Aɗa waɗi la ɗo ceeni kay sahabi. Wala tan gonɗa quoi. Sahabi dal jam wallahi. Waɗ feere mbaɗa yaltude seeɗa sahabi. E sino ƴeewa sahabi goy gonɗe legal ɗi sahabi kam malak sahabi. C'est vrai. Min aɗa anndi. Mais dis-moi, a wayri yiide oɗo Iba. Iba? Kanko to natti joga téléphone la, chaque fois so mi noddi mi heɓata. Iba wata fam. Iba on téléphone mo rewe noon. Boy, a tinani. A tinani de. Ko goto yiilam ngal. Woni jour gol men jaadi ani. Assalamu alaikum. Gonno ñohde men tawa ari. Taïba. Yeah, marhaba. C'est comment? Il est bon, man. C'est comment? Zeni. Place, on ɗo jooɗo. Boy, ñettoɓe namdo ma. Pourtant, min naati gila nde mi tardude mais wonto ñaanum seeɗa, jom garmi quoi. Portable ma, ñafto mi nodduma mi heɓata. Non, portable, min nde falla, fama téléphone am. Mi jina ɗum ga. Fa, ñafto ka change de puce, fa. Wona, non, a fama tan, ha change de business ji mi nde wardi, a wawa jogal puce goto. Anni classe. Voilà, jona change. Eyi, classe. Mais sinon nak? Non, way, tranquille, mboɗon ɗo. C'est comment? Sinon, à part ça? Ouais, ouais. An, a wari jarde galle ga? Ay, de, wallahi, de, ba, da fama tan, wallahi. Ah bon? Comportement ji tan. Classe. Ah, nene woni de. Woni holɗum? Eh, o ɓawa toon an. Toujours ni. Ah, c'est vrai. Alam. Eh, o fuɗi ɗon, ƴeewa on tooñami. A tinande. Ñande en ari ko kokkaɗo carton rouge. A ƴeewa ɗo. Accu mi suuram mo gen quoi. Ɗo, ɗo, min aɗa anndi kam, min aɗa anndi gay ba. Ak hemma. Eɗen nganndi ko heɓata kam. Ndemata ɗum rouge. Non, o, an, an, a keɓa kam, a hokkuma jaune makko, o ɓuri keɓa rouge. Min aɗa anndi o, non ɗo wayam kañum. Eyi, Sall, kaɗa. Min ɓuranar mo waɗɗani. a yii ile tan mbiya aɗa bakka mi. Aɗa anndi mi? Ay, oppu ɗi ɗon. Oppu ɗi ɗon. Min aɗa anndi kam min. Donc mi haala ga walla carton mum, mi heɓata ɗum aɗa anndi. Mi haalani ɗum. Boy am, ko nani ko nan? Goonga walla saabi a fija tan? Ko woni gogol mo nanan ɗum ɗo en saabi. Ala fof mo chargani mi leegal ngal. Mais à la fin, a faami. FM fenan kam quoi. FM zo, a Hammo Dia. Ah, leegal ɗon FM uji. Ah, waɗi, an anndi FM kay ko Hammo Dia rek. Ko mo anndi ɗum? A susa haal ɗum yeeso makko. Assalamu aleykum. Aleykum salam, boy. Ah, ça va bien? Eh, ça va? Machallah. Seli. Alhamdulillah. Ka tampere? Bisimilla. Machallah, mba. Bisimilla. Sinon, bisimilla. Bisimilla, jam. Jooɗo, jooɗo. Non, jooɗo, jooɗo. Ko mbaɗta ɗo ƴeewi? An ngar min ndaar. An ar min mbaɗata. Na ɗum jinno arde rek min ndaar ma sa. Mi ala temps, mi ala temps. Ɗum ɗum ko yeeɗi de seeɗa. Mi ma saɗa ara noddam. Temps kewɗo mi ala ɗum ga. Ala why not? Ok, baba. Ya, après, maman. Eh, non, classe o, non, ok. Non, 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 classe. Ala temps mo. Non, classe o, non, mais o pour ari wutte makko, mais woto min jaasira, après min ngar. So onon ɓuran kam oɗo. Mais classe, woni. Boy, ƴeew, ɗum kalannomi de, boy, an ka jantal de. Ah, boy, an aɗa anndi kam. Comment, boy, kaskatuuji ɗi ɗo, minen min jeeyani ɗum. Boy, sinno min wonno, je te le jure, wonkinanam, sinno min, ƴeew mi vidade mon, mi nanamo nder. Non, fat seeɗa, wadda, mo kalna jini, mi annda jini Hamma Dia haali man ko oɗo. On ko ala fof chargani mi leegal. Oh. En ko kala. Ila ɓe conseil ma chose goto. O boy saabi, machallah. Sa jaggani ma saabi, sa perdi moy lolu de. O ko ummo to ara ha ɗo. Tawa dari wiman sogno aɗa jeeɗo ko an. Fiɗa mbiyam yo ya. May bayo. Non, o pusi ɗon, oɗo won noon. Min, tout le temps, min won so ari, ari yo noddu téléphone. A faami? Min, en tant que noddani kam, so ari o wuttoto. Boy, wonkinanam fasi ba guerrier quoi. Non, classe, haala mo, ɗum ko guerrier. Hay sinno on dañi téléphone. Boy, même, est-ce que wona ko nder koyɗol ngol, même, pardon. Même, même. Classe, o fuɗɗi ɗon, o fuɗɗi ɗon wayi. Boy, mi jaɓnima. Hakkunde am, Allah mi jaɓnima. Non, non, tan. O jooni an classe, no mbaɗɗa e makko jooni? Non, mo. Boy, ƴeew. Mo nodda, mo ƴeew. Nodda, mo nodda. Sa anndi a yiɗa boy, ka paro boy, boy, haalno mi campa mo. Mi passe ma. Sa kam saabi. Classe, classe. Jo, retiré. Tu sais que mi ɓeɗa haaɗi ɓanno saabi. To jami fof ko carton rouge keɓɓami. Boy, walla mi hen saabi. An mbaɗa yiɗde rouge ni, o. Wona goto ne ba. Wona Ama Diar lor ma. Ama Diar. Allah. Nden goor jigéen keɓɓami boy, ɓeɗam ya. Para classe. O bonni deba kam, o wi kam Ama Diar. Ah, après rek saabi, walla ko kono wadde le, galle seeɗa quoi. Min, est-ce que fota kam jaadori ni classe? Fota kam jaadori, parce que fof wonde pommiroɗe seeɗa. Non, mi pommiroɗe seeɗa. Classe. Donc, mbaɗa mi yaada makko. Mi wawi mi artude min, mi annda kam ko min, mi wawi mi artude. Min ngara, mais classe ƴeew boyo. Ah, mbayre ɗo. So ayi. Non, a hulani mon passe mum Souleymane. Boy, accum ko kam. Mon femme, mon retiré, inchallah. Arrange am sa ari.